ko soynetono kay so sami foti ko hoccede Ceerno Malick Sow ari bandiraɓe kutorode. Ceerno Malick Sow jom gandal towgal, jom gandal timmungal, cellungal e fannuji certudi. So tawi yiddema woni ko ɗangal caggal leydi, mbimi Ceerno Malick Sow ina gollo ɗum, an cattiraɗo dewgal ɓiɗɗo walla ni ka commerçant aɗa yiɗi jeyguma yaara yeeso, woto am yettoyo Ceerno Malick Sow aɗa wondi e dabre kunude gorko ladde walla ni gueɗe ma fof ine catti. Mbimi yaɓɓu koyɗe ma ha ton to Ceerno Malick Sow. An bandiraɗo jiɗɗo jokkodirde Ceerno Malick Sow hono mbatta? Wat composé 78 186 02 48. Ceerno Malick Sow ko joom duwaw jaabaɗo. Yummiraɗo arwajo ɓesgoma kono foytudu men jango ko woni laal fof ko ma juuɗe jiitu. Jam fagili koye welani sa ummima wuro ma natelade toppitoɗa jangde ma sabu jawdi aduna jarani ɗum duniya o duniya NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani. Jafagili koye welani NIMSO NIMSO GUILLI jarabi koye moƴƴani Monsieur Gueye mi looɓi de ala monsieur Gueye mi looɓi an depuis tuma depuis 1 heure de temps miɗo jooɗi miɗo écoute-moi bien sen yefi regen pam je vais pas t'écouter non mi looɓi ala wata sal nda rek nda ande wawi bon ɗum waɗani belɗen de mi looɓi ko tawi ala 30 minutes miɗo jooɗi komi loɓɗo de eyi oto loɓ ɗum ayan heɗuga fatmi hulma to gonɗo ɗa ka sehilam écoute-moi bien ko réunion jogui noon d'ailleurs hay réunion ni comme mbaɗɗo ɗum résumé tan pour yogas eyyi voilà par ce que mbimɓe mbiɗa jogui rendez-vous mo ganduɗa mi wawa wasde yaade mais mbaɗa kam message wona mais ça va très bien ça va eyyi o totoliɗa ah monsieur Gueye aɗa andi on wona belɗo fille manan par ce que o ala fréquentation mais mi essayi mi waɗi feere ha mi andi lawol ngol o rewata tout le temps donc mi waɗi déplacé mi yeehi e lawol he satti noon heeɓi des jours et des jours komi gimmotoɗo law mi yaha toon pour tan mi hawra e makko dal par ce que o watta fréquenté liyeji ɗi min batta fréquenté ɗi galle makko bureau donc c'était pas du tout facile ko ɗum waɗi noon o tawi kam e lawol he par sens nak o wi yo naɓoram o lamdi kam to mi yata mimo komi ƴeewoɗo terrain Malika eyyi on kaldi ɗum min kaldi mimo komi ƴeewoɗo terrain o wi kam omo yahanno Pikine donc yomen jaadu mimo ala probléme o naɓi kam e auto makko voilà par la suite nak ɓay ko ɗum mi ɗaɓɓatno mi waɗi feere tan mi wimo moƴƴere ko moƴƴere yoɓete yo tottam numéro makko walla de toute façon tout début est difficile mais ça se voit aussi ça avance parce que c'est un gars mo ganduɗa c'est un compliqué to jiiɗama ɗo ko bleu won tan ko rewi won ko yiɗi won ko yiɗa c'est à dire sen wimo noon won gueɗe kewɗe o wonani hen eyyi kamɓe kay joguiɓe kalis ɓe ko noon gasi joni noon a yettoto wadde collaboré e makko mbayano ine courtiére ni mi wiyama komi courtiére c'est à dire mbiyama ka courtiére wonmo liggotonoɗa
so yeeyi galle yeeyi ɗum 2 à 3 personnes on ko trian ɗum tawi gaccuɗamo mais comme no jiiruɗamo ni aɗa yiiɗi liggodade makko mbaɗon associé comme ça kanko ɗum welanmo par ce que ko genre ji ɗum ɗon quoi omo yiiɗi tinede quoi a faami voilà surtout sa wimo kanko aɗa ƴettimo comme ko neɗɗo sérieux o weltateɗo a faami o townat balaɓe joni noon mbiyamo noon comme ça son mbaɗi collaboré sa dañi des clients ma addanmo e ko wayno no koye noon min mi yeyani terrain mi ala client mais juste ça ɗum mbeɗa haalude c'est parce que min totanma peeje haali ko ɗum wona haydara c'est pour te montrer que an ko ɗon poɗɗa rewdemo ɗum ko solution min mbiɗa jogui sehilaɓe nana caggal leydi ɓeno Europe mami ƴettu numéro ji mabɓe mi tottuma comme ça mbaɗon échanger en ce moment sa haalnima ɗum o weltateno par ce que so jiiɗama ɗo kanko kala ko wona terrain wonani kalis o sohlani ɗum wona client uji mako mais ko min watta on transition wona faami joni est ce que clair haaɓi fos voilà ɗum kay ko idée moƴƴo monsieur Gueye non aɗum wala mi anduno si ari tan mi dañat solution mais de toute façon mi weltima quand même nene somi haalnima a jaɓata wondam mboɗo heeɗima seeɗa tan seeɗa Mamoudou taw pare nder sutto te nden kam so Mamoudou tawino pare nder sutto henen gallo huɓɓat mbimami min hande mi anda sah ko jahami koko holɗum Mamoudou moy 5 mbimami emi jalta e damal ngal Mamoudou na ara parene kadi kañum nene nder sutto aɗa hande o ari ɗo henen omo tikki an somi noddima a ƴettata ene duka ene denko te joni omo foy o wi kam sah weekend oɗo il faut min jalta joni noon ko mbiɗa e jaltugol ngol ino mbaɗanmi so wi kam min jaltata kay mi ƴewat tan te aɗa andi ko capable ala ko ronki wadde no mbaɗanmi mi yahat tan ala ko mbaɗa wadde sona yaade al itti haqqille pareni itti tan haqqille ma foof ene owni tan beelel ma kala ko wima foof ko ɗum an o jogori ko ha guindema nene anne hay goto anda ko jiɗɗa mi gasnare haalandema jeyami nder sutto tomi toon kadi Mamoudou garmi tan Mamoudou ene ƴuufa ene fasa gila jiimi yeeso makko ngo mbimi ala ɗo somi deƴƴiri ɗum ni enene o ngabbat dowam no feewi min nenene double momi. Chérie, oui. Comment ça s'est passé ta réunion avec monsieur Gueye? Parce que là, on dirait qu'il est content. On te dit comme deuxième partie, on est. Deuxième tranche. Ouais, deuxième tranche. Ah, on dirait bien, alhamdulillah. Waye ko tahi ɗum ko nouvelle mo mi okkimo o andi kanko sikkuno en gonat ɗo hande janggo faɓɓi janggo mi wimo mi dañi numéro Allah tan andi no weltora o wilti ha mi andi ko ɗo waɗa tottima deuxième tranche kono noon alani ko ɓuuri welde ko sattuno ko foof o itti o totti en lawol ɓurgol yawde pour nanguel yero taw kala alani ko jeeyow leydi ko agence immobilier ani mi halnimo ko terrain ƴeewoynomi to monsieur Gueye wi hakkille makko ɓandu makko fof ko ɗum tan o nanta sa wimo tan ko ɗum watta an kay onon ɗi ɗon ça passe o wi o wi o watti dakkam e yimɓe cohloɓe terrain sehlaji makko gonɓe Europe a faami mi yahat bureau makko tan mi yama komi coursier femme d'affaires o totta kam hoore a faami monsieur Gueye wi fof ko kanko zerta min kay yomi wat feere tan ha mi andinamo komi coursier je suis intéressé te wodi to gollatnomi on ɗon waɗi kam trahir miɗo ɗaɓɓa golle ko ɗum ɗon gollatmi ça passe alhamdulillah Soulagé. Bonne nouvelle. monsieur Gueye nana joni noon koye men tan heddi ma joué rôle on waɗa faire semblant comme si a nanan ko mima miɗa ko trace de trace ɗum miɗa trace wona mbiɗa aɗa hooli kam kay wata miijo hen miijoji ɗiɗi aɗa hooli yeero si Allah jaaɓi ko mima foof ɗum no watta wona kanko terrain naɓi hakkille makko min komi coodowo terrain komi jeeyowo terrain ji gasi est ce que ɗa andi hen ko woni aɗum sa waɗi ɗum validé comme je le veux mi waɗat voyage haal surprise
ɓeydumi jeenge nde ɓeydumi hasmomi jennumomi mbimomi mbiɗami yaha joni mi haalnoy ɗuma nenam o ko kawam ko ni kalmi tan ko ɓerdam ha ɓerdam nde sukkiri o yiili jaam noon waddi galas makko yuppi hen o deƴƴi haala ka kono ha joni sa ƴiwimo tan yeeso ngo honko woni miijaji min kay joni sirani noon ayi wonnam ala ko kalantumami ya wattu haqqille e hoore ma no feewi so fuddima famde tan hay min a nan kam caɗele sababu ne no kollirtumomi Moussa nde mbimam ko Moussa ko banam gorko ko minden jiidi yumma e baba ko kawma sa waɗi feere noon haw andi hakkunde haw andi fof no wayi a addantu kam gacce de mo ittam neddagu de t'inquiète pas kala to fawno kam mo ittam ɗon so nden yonti an ɓe dañat sagoji mumen de wattu haqqille e hoore ma ƴiwa no feewi ko mbatta yo hunde labtu te ala en bayri memde haalis gila million ngaji tati e feccere nde ha joni e haydara natani de te hunde koko foti nadde podden hebde ko million ngaji 15 ko tati tan e feccere kebden yo hunde yo bat feere hoto dum deborde de il faut goddum nat danani ko feewi ko kalan mami wattu haqqille hoore ma inchallah haccidame makko tan eyyi comme no mi wiyannoma ni monsieur Sow ko mi ɗaɓɓatno ɗo no partenaire e liggeɗe mi liggotoɗe joni noon wallahi fof ko yimɓeɓe fof koɓe kandi kam e makko no hakkillam e deeƴidal ɗum waɗi mi ari mi yiiɗi kalden pour mbaɗen collaboré liggeɗe jara yesso ko hen dillata eyyi mi dillata mi ala leydi noon de kono noon miɗo wawi addude codowo leydi andiide leydi ano yeeyi leydi femme d'affaires il faut oser il faut risquer donc mi addat client ɓe an dañi leydi jeeyaɓe après pourcentage o ƴeewen no waɗirta ɗum partagé émission mi salima noon no a saltako par ce que fof haali yowa moƴƴere en wo ko tan ganda client tan mi wiye client o mi yeeyademo taw mi yeeyi ɗum an mi nani ko a jiɗɗo kalis donc mi sikkani a salto mi nani an hakkille ma fof ko nande yiyoɗo wiɗo faala terrain donc si woni mi addanatmo client jiɗɗo yiɗo biyo miɗo faala terrain kay ɗum kay en pamodirat c'est vrai sa nani noon jiɗɗo kalis a nani liggotoɗo sar maymuna cikkan woni koto Amérique nokku biteɗo Colorado aɗa yiɗi defte no hannirta ni jokkodir e makko dog e ko leelani wat abonné e chaîne makko YouTube ko toon o hollirta dendagal ndefuji ɗi kala ka debbo walla ka gorko aɗa yiɗi wawde ndefu tubakoɓe jokkodir e makko walla ala ko ndefu futankagal ɓurɗa yidde wawde fo omo laaɓa laccire haako ñiiri buna ñiiri cengle ñiiri liddi dahin laru bettel gosi karaw cakri ɗum fo omo waɗa so tawi koye Amérique mbiɗa gonɗa aɗa yiɗi wadde inde yangue anniversaire noddumo walla ala ko commande jiɗɗa ha e galle mon jokkodir e Sar Maimouna Cikkan mbimi so tawi aɗa yiɗi jokkodirde e makko noddirguel makko nan ɗon ko ɗon tigui woni tongorguel makko mbimi noon dog e ko lelani wat abonné e chaîne makko sa yiɗa hay hunde humpuma e dennagal ndefuji ɗi waɗata toon ɗi. Agence immobilier Max Global Service ari gam wallude bandiraɓe aɗa yiɗi heɓde galleji jirɗi galleji gonduɗe e kayitaji leerɗi des terrains bien lotissés bien bornés koye mabɓe tigui ndewata aɗa woni caggal leydi aɗa liggono hannirta ni walla ala ko ɗon gonɗa aɗa liggono hannirta ni aɗa yiɗi sodde terrain taw ko seeɗa seeɗa jiɗɗa yoɓirte hande gasi foof jokkodir e mabɓe walla ala ko kas jiɗɗa sodde terrain eɓe jeeya ɗin terrain ji eɓe jigui des hectares et des hectares toon to tubaɓe Dialaw eɓe jigui des terrains à Mbour Dakar Thiès eɓe dilla eko fate hôtellerie e kamɓe Max Global Service eɓe luwa galleji baɗɗi luxe tawne waɗi chambre climatisé des salons climatisés aɗa jogui sehilaɓe ma walla ala musidɓe ma ɓe jiɗɗa teddinde nowɓe toon kamɓe Global Max Service eɓe mbaɗi ɗum prévoir mbimi so tawi noon aɗa yiɗi jokkodirde mabɓe no hannirta ni tongorde mabɓe nan ɗon.
NIMSO GUILLI. Ndeysaan ndeke worɓe ne keewi kono potaani woni heen sa hawre maɓɓe cikkataaka alaa gorko moƴƴo e dow leydi kono woni heen sa hawre maɓɓe cikkataaka bonɗo alaa alhamdulillah en do Allah waddimi mbo waddi mo hannde o gorko mbo ceertimi yo Allah dande e kala debbo gorko baaɗo ni Goddum. Mais en résumé, non min gollirta. On a des partenaires aussi kadi di ganduɗa ko ɗo ɓe goni Dakar, hakkude Dakar ha Diomniadio ha Thiès et tout so ɓe jii cohluɗo ɓe garat aussi kadi yimɓe golliɗe men donc pourquoi pas. Et puis la majeure partie aussi kadi ko worɓe donc minen amin jiiɗi aussi tusde aussi e parité o min ballitay rewɓe voilà parce que ni no wela min somi yi debbo no tinno wasa tan fadde gorko ara rokka mo ou bien wasa tan fadde wiya min de mi ñantoto mi yakormi ɗum koye dow tali e ou bien jakormi ɗum koye dow worɓe ɓe donc quand je vois une femme battante aussi ça va nous ça me donne envie de travailler avec et mi nani haalama mami yewtide hen aussi e secrétaire ama et tout kala ko wawi hen wonde mami artema je pense que mi jettino coordonnées uji ma ñanden nomin kawri et tout donc on va en reparler inchallah rabbi d'accord taw miɗo heeɗima no miɗo hooli ɓay si ligge yalti an woni e sira o mélodie mélodie ko neɗɗo moƴƴo machallah cikkannomi ko copain non wona copain am de non mélodie wona omo yoodi ke ko américain mais omo copain am a sohlani américain non mi de yiɗi américain kono wona mélodie ok en tout cas ça waɗi ni tan ma worɓe temedere ngara e juuɗe ma quand même ça quand même on peut l'assurer d'accord merci beaucoup ok merci allez je te laisse Balde c'est Balde ouais Balde ouais okay. Balde c'est vers la Fuladu Kolda Fuladu ouais. Kolda ouais adani accent je me dis que oh est-ce qu'on a Mamboy Diaw Fuladu nak Mamboy Diaw allez merci beaucoup ok merci monsieur Sosales on s'appelle ok merci NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI koye jarabi mojani banam gorko aratira kileman topito joom suudu ma watada cande goɗɗo NIMSO jolan ma tawrutade weɓata an bandiraɗo debbo naata e dewgal bane gorko bonna hakkunde joom suudu e sukaɓe mum sabune jawdi duniya dañal ñiɓaki basal baraki miijo ko nawiyaɓe daccata joɗiɓe NIMSO GUILLI jarabi mojani NIMSO GUILLI
fagili koyne muusi mi yiɗa manjinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma ko nafoyta ɗumen janggo ko woni laal fo ko ma juuɗe jiitu jam fagili koye dede am mi arti kadde hande kam garangal ɗo ene kam hande garangal jam tan dede oto yejjit min e ma jiidi yumma e baaba an e min te jiidungal yumma e baaba ngal ko Allah waɗi ɗum wona min hono nene e baaba aussi ko noon kamɓe ne jiidungal maɓɓe ngal ko Allah subi ɗum wona min wona an dede jinmi ko gartira haqqille ma deeɗo yam daña baraji mon frère te hoto yejjit ko guite ɗiɗe pote hoore ko ɗum tan kalantuno mami te jinmi ko kalan mami ko ɗo deeɗo yam goppa hen haqqille ma no feewi mi ñaaguiɗoma tan dañ baraji hande noon mi alani waddudema mi arani dugdudema jinnomi tan ko yewtiddema te jewtogal ngal aussi ne jinmi ko nanna kam ɗum anani dañ baraji deeɗo yam daña baraji balla kam hen NIMSO GUILLI jarabi moƴƴani jam fagili koyne muusi mi yiɗa manjinmi ko jewdima anu yummiraɗo arwajo ɓeskuma mi daro ni haalnagam déjà joni heɗomi haalama mbiɗa suko debbo no wiyete Zeyna aren no min gonno sugaɓe nde no gonnen sugaɓe nde eɗen jeeɓanno film goto en Zeyna la guerrière aɗa andi Zeyna la guerrière attention inde nde tan déjà ça veut dire beaucoup de choses mais quand même affaire liggey kam ko hunde moƴƴere affaire liggey kam neɗɗo kam aduna kam neɗɗo kam ardi tan ko liggade ko mission garden liggade e rewde Allah heddi ko noon liggey ne moƴƴi mais noon ko wonko kalla hen min ko ɗum waɗi mi rettinde mbiɗa ham elle est très belle ara ɗum kam mbiɗa ham aussi warsami gayne haalde elle est belle to an arandi min somi yi ko yodi kam mi haalat arandi min daram haala somi yi ko yodi mi haalat mi faami mbiɗa ham aussi elle te regarde des yeux doux ara ɗum ça veut dire beaucoup de choses ara le regard souvent ça parle donc noon mboɗo anduma kadi mi andindanima affaire caahan guila gandumami vraiment gandumami tan ko air sérieux et aussi kala ko natta ko affaire sérieux mais quand même ɗo rento aussi arandi an non mais écoute babi noon arandi an probléme an en fait aɗa andi holko serni men ko serni min sahaji mbor yarday ko wa jolfuɓe mbiyata ko fit wonne souvent nara erraji non nara erraji mais oto yejjidi aussi kadi ko fito ka ɗi kam ɗo gonga so wona no fito mi yettata ko ɗo hen gonga et que an à chaque fois bon attention tu trouves pas que trop de faire attention là aɗen ko addini wiide noon addini wiide noon ko sukaɓe rewɓe hande ɓe elles sont capables de tout ça c'est vrai aduna hande o sayi en jettima par exemple Sénégal yettima certain niveau ko suko debbo nani ɗum e oɗon probléme on probléme mo biyata manda ko Sonko Adji Sarr mi anda ni no wayni ɗum ko debbo suka debbo reno ɗum c'est vrai elle peut ruiner ta vie
ɗum ko gonga donc noon a renoto bon mi wiyani kam wonana ten mais yaaru haqqille ma dal étudie janggu ganda holon woni oɗo debbo holto immi hol woni kanko puɗɗoɗa liggodirde makko min ko on conseil tan mbawmi rokkudema keddi ko noon an ƴewata eyyi ko mbergo mawɗo ɓuuri andude belgol e jimɗe mum ɗaɗi mbiɗa kam elle est très belle ɗum ɗon kam vas-y en tout cas galle on a yi galle on n'est-ce pas way mi yimi vraiment machallah machallah ko R plus 2 mais jiɗmi par exemple so taw en dañi hen 3 millions c'est bien 30 millions je veux dire wande mina hulɓini kam sa yi 3 millions oɗo galle ko fotay makko ɓuuri non 30 par contre 30 je voulais dire 30 c'est bien 30 c'est bien non c'est bien 30 millions min ƴeew min de kam mo mbiɗa kadi aussi ɗa mbiɗa sugu debbo ko partenaire omo joguiɗo connaissance uji waddu connaissance uji makko ça en fait eyyi mo jogui heewi connaissance uji ɗi ganduɗa aɗa jiiɗi aussi kadi en fait so dañi client o adanat kam ɗum moi je le donne les 10% ou bien les 15% de bénéfice ɗum woni ligguey o ɗum woni komin kaldi quoi non ene moƴƴi mais quand même rento tan guila yande aɗa mbi ko taatiɗo yanata rento tan guila tatade janna quoi surtout suwaɓe rewɓe joni ɓe mi suusaɓe ha monsieur attention ndaw ko yiide wat attention ɓe mbawi ko dribilde aɗa andi kamɓe koɓe Messi en ɓolɓe e Ronaldo en driblima tan gona gattujo aɗa andi gattujo walla gattujo renoɓe tan dal reno sukaɓe rewɓe mais quand même liggey ne moƴƴi de non mais c'est dans le cadre du travail quand même ko noon mbiɗa de Waalaikum salam. Zainab. Aɗon ceeɗi mbaɗon tampere mawɗum machallah yettere Allah jam ɓolo alhamdulillah arikalla imbani mbaɗon tampere oɗon celli kam alhamdulillah arikalla yettere Allah si jam tan mbaɗa tampere mawɗum yettere Allah jam tan mbani ino ɓandu waɗi mawɗum sabon barko mawɗum oɗo yetta Allah no feewi alhamdulillah hande de koyɗam ɗe ko koyɗe jam Allah ɓeydu jam yidde yewtidde ma ko faate galle o wiidema komi garɗo e ñagadema kadi e wiidema mbiɗa yiɗi kala ko nanguɗa yo woppu ganda hankkadi galle ma yeewi sukaɓe nana pina e galle he kono oɗo situation mo gonɗon hande sukaɓe galle o fof sunima galle wona ni wayanno ayi hay goto dillata hay goto dalata an goto leloɗa ɗo sukaɓe nana less goto fof nani suudu mum hay Amadou joni watti ko simmade Amadou o watti simmade Amadou ma mimine jangde mum natti yarude noon ɗum ɗon fof noon saabi ɗum koko kewi ɗon ko gonga no muusi dedeɗo yam kono noon ñiɗmi ko ñagadema ya tambugol ngol walla kam hay soka woppani kam ndentina ɓesgu ma ngu jippina yeeso ma ngu mbatta ɓe nder hoore ma min de ɗum ɓuranimi ɗum de jinnomi hande ñagadema dedo yam galle ma wayano wanoni wona yini wona ni wayannode NIMSO GUILLI what habe gido mada yaga wanta NIMSO GUILLI what habe gido mada ngoba wanta NIMSO ay mimber jiji jam sudam kon bonam de wo pan modeja ogane wande jom sudu mudun kon jom sudu yidirum ko jawdi tan sanani NIMSO wiya chakal golle de charanda waynaki ɗaccudamo kanko goto winde makko Allah addi NIMSO gata jontaɗo ɓe gurti kono gontuɗa ko kañu gilli afeji bonande fo sahaɗa hollitam a haalanama oto yiɗama yikko jeebama ñani ñamde buuɗi maɗa ñande fo mi ñena haala caloɗa ka mubbuɗo kite nafe kala ne goponi ɓernde o takki debbo ma e garde reno serde NIMSO tawi nama NIMSO GUILLI
Eminem City, me know Eminem City, Eminem City, Eminem City, Eminem City, me know Eminem City, NIMSO GUILLI, what happened to the mother? Ya go want a NIMSO GUILLI.